assalamu alaikum rahmatullah. Mbaɗa wiya on tan bandiraɓe am ñaw VIH sida oto hay goto hulɗum ko ñaw comme ñabbuli goɗɗi ɗi fof. So tawi Allah waɗi aɗa dañi min ɓe tottete lekki ma tawa a yoɓta hen haydara te sutura mane hay goto yaltinta. Lekki o ƴettude ɗum no fewi ma waw wurde comme mo ganduɗa ala ñaw sida o, ma waw yaade mbaɗa liggey ma waw resde, ma waw dañde ɓiɓɓe tawa sa rewi ko docteur wima ko fof a raɓataɓe. Mbaɗa wiya dal sukaɓe ɓe, surtout sukaɓe ɓe yeɓe jaaɓe mbaɗa dépistage ɓe daña un comportement responsable kono dañɗo fof inchallah sa yeehi galle docteur ma toppite no fewi.